Assalamu alaikum sakirabe on jarama on calminama on beltanama no feewi on gettama e yottaki nder jawleeru taskaram kongol sakirabe hande alatno gas e juego lewru juede daburu ndum bieten lewru July mabo lewru Juillet bana Faransare wiyata hitande ujune didi e no gas e juego kadi bo en mari nyalde 12 nder lewru didaburu ma biyen lewru Safar hitande ujunere temedde nayi e capande nayi e juetati min jabbaki on sanne bana wowa nder taskaram kongol sakirabe ni e min dara do tobbe maude kubaruji meden fe'ano hande e jango nder leydi Nigeria nder leyde Africa e ma nder leyde windere hande bana min surguno on e min gondi e Abdul Baki Ahmad jodanido sakirabe media e ton gallure Johannesburg lamorde leydi Africa fombinari e bo min andini on tobbere meden maunde ko min kalata hande woni cadele de bibbe leyde Africa ngidata jodibe ton leydi Africa fombinari kanko Abdul Baki Ahmad yo ton nder leydi Africa fombinari o buri andugo cadele de be ngidata kambe jodibe ton to kadi en nana gila mako en nana kadi torraji di be ngidata ngam humputuki on sedda bo ba on artuno on andi nder kubaruji meden min artino min andini on bibbe leydi Nigeria burbe ujunere temedde dido ngartirama nder leydi din wobbe hewtanbe dido barama non bibbe leydi Ghana dudbe ko sitama ko rama leydi din non leyde godde nder Africa dudbe ko siti bibbe leyde den jodi be leydi Africa fombinari ko woni cadele de kadi bibbe leydi Africa fombinari e njara kippe ngayngu do kala jodi be leydi din bibbe leyde Africa e tumi do bibbe leyde Africa nasti nder leydi din na e laabi sariya ma mbiyen kadi be nasti na e dereji na e dunga e laamu leydi Africa fombinari bo be japti golle ma kuude de kanani bibbe leyde Africa fombinari to ngam haluki do maka hande e mi wondi e kuudidirawo am Surajo Tete gila ton gallure Kano non Hamidou Jabbule kanko ma ton gallure Kano non bo e mi wondi kadi e kanko Abdul Baki Ahmad jodido gallure Johannesburg mi artai jabbago ma kadi an Abdul Baki Ahmad a jabbama sanne nder taskaram meden kikidere hande mawdo mi jabi kadi mon gettama to masha Allah e hidde ko jahen yeso nder yewtuki do maka mi jabboto hudidirabe am gila ton Kano Surajo Tete a jabbama mi jeri barkama nasi yanaki fu on yalbe jam tan alhamdulillah ko on jabbama neddo Johannesburg am fu a jabbama Allah sene jabbule a jabbama mi jabi na sai Yusuf to mi yelo ni on fumon on kirti jam alhamdulillah no bado ne Abuja jam tan yettore Allah sai gikku Abuja tan sai hakkilo alhamdulillah bana wowano nder taskaram meden yen darto kubaruji Nigeria kubaruji Africa e kubaruji leyde yasije hidde gadden tobbere maunde amma hande sabu tobbere meden maunde bo kadi en tammi larugo luggudum dow cadele de bibbe leydi Africa ngidata jodibe leydi Africa fombinari en darnay kala tobbe luttude fu en kosay tobbere meden woore ngam haluki luggudum dow mare Abdul Baki Ahmad e arande ni min seyake sanne nde a jabi acci sungullaji mara di jande a hauti e amin ngam ha en dara dow halaka nden bo min gettima e hokkuki hoore mada ngam jodanaki sakirabe media e ton leydi Africa fombinari kadi emi wadana sakirabe media albisir mabo tokkobe sakirabe media albisir kadi gila joni min tokka hebgo kubaruji caahiidi kubaruji labdi gila ton tayre fombinare Africa kanko o wawa e hokka en kubaruji di darani Africa fombinari e leyde kedude Africa fombina kadi fombina Africa Abdul Baki Ahmad minon komin nanata e do e ko heditobe nanata dow fe'anoji nder leydi Africa fombinari
ɓiɓɓe leydi Africa fombinaari mbi'i ɓiɓɓe leyɗe Africa nasti leydi ndin na e laabi sariya ɓe njabti bo kuuɗe ɗe ɓiɓɓe leydi Africa fombinaari kanani ngam non ɓe tikki ɓe ngiɗi ɓiɓɓe leyɗe Africa fuu koota leyɗe maɓɓe. Andin min le ko anduɗa dow fe'anoji ɗi. To Allah rene mela on nanayam. min namma sanne moɗo Mashallah wodi. On calminama kadim bo on jettama onon fu e sakiraɓe meɗen keɓuɓe jukkuko en nde jemmare. Emi yiɗi mi yi'a on jaɓɓama nder Sira Johannesburg amma ko kulaymi tami jaɓɓo on jango to fini mi tawa Jacinton ko be Zuma en ndoro ɓe keɗitiyam so mi jaɓɓata ko nder Sira Johannesburg amma na e jawal kadi ma min keɓi visa na on keɓi visa Allah rene sure e visa moɗon ma to on ngari sey to on dara ɓawo moɗon hala gonga so ya to kana hultori Allah rene sure mbiɗa ya iyeji to bona hultori wallahi ay kultora ɗum kanjum woni bana ngani ninge huwa to hultora e wodi probléme Allah rene sure to Allah rene rena kala julɗo fu amina Allah rene sure amina so mawɗo to mi wari dow ƴamol ngol ƴamɗa habaru haala wanyuki hoɓɓe walla to mi wi'ay ka no ka woni ngam ɗaɓɓa andeni e mbiya wona wanyuki hoɓɓe walla jananɓe wanyuki Afrique naɓe ɓe ma to a rari ɓaleɓe ɓe ngoni ɓe giɗa ka kanka woni haala gonga ngam to a wari ɗo a taway to ha a danejo leydi ndi a wurtoyi a wari fuu ɓe ngala probléme e maɗa a waray na to a ngaɗa ko ngatta a wodi ɗereji a wala ɗereji kan ɗon ka fuu ka nantayiɓe amma to ha a laati a ɓalejo a wodi ɗereji a wala ɗereji ngam to a wodi ɗereji ɗin ɓe fuɗɗa e ƴamukima toye keɓuɗa ɗereji no keɓirɗa ɗereji ngole lawol tokkuɗa keɓuɗa ɗereji yayi e wodi mosle possibly a rokki ceede kanjum furi ɗum rokkuma ɗereji e fiji ko rarani noon so hani a laati ɓalejo to haala kan Allah mi tuuɓi ɗereji maɗa ko haala ka ɓe ngaddata tan ngam e ɓe ngiɗi ɓe ko ɗum yata bana ɓe ngaɗa justifying ko ɓe ngaɗata ɗum laato bana e ɗum dow laawol diidaɗi leydi amma habaru haala ɗereji ko haala fewre tan to en daari haala kan na hande ka fuɗɗi ngam yimɓe ɗuɗɓe to nani habaru haala ko ɗum yata bana ngayngu Afrique naɓe ngaɗongu ɗo yimɓe e tammo ko haala possibly fuɗɗuka nde hitande walla anduɓe ka ko neɓi kamɓe mbiyatama ka fuɗɗi gila 2008 kanjum woni bana 2002 e hitande 2002 e no ɗum yata e 13 so amma haala kan non haala kan ka salake ɗon gila ko Africa fombinaari heɓi jeytare muɗum walla ɗum wi'a ndimagu maɓɓe kanjum woni 1994 wakkati ko Nelson Mandela wari fuɗɗi laamu 1994 ɗo to mi yayka nder fulfulde ngam tokkuɓe laatiɓe nanata Englere mi tammi kanjum laatoto hitande 1994 mi tammi limgal ngal non woni so gila nden ɗon hitande nden e hitande tokkoyde kamɓe yimɓe leydi ndin ɓe fuɗɗi ko ɓe noddata clean up e ɓe ngurtina yimɓe laatiɓe e nder ta'ire fombina Africa ɗo to a hoosi yimɓe leydi Zambia yimɓe leydi Zimbabwe yimɓe leydi Mozambique yimɓe leydi Mozambique e leyɗe boɗen ɗon ɓe kabdi ɓe ngiya ɓe ngurtiniɓe ngam ko ɓe ngiyata gila wakkati ɗum fanaway hande nde ɓe innata habaru haala kuuɗe kosam gila wakkati ɗum ton gaɗa ɓe ngiyata bana ɓaleɓe natoyɓe nder leydi ndin bana ngari nyamanayɓe goɗɗum fii laati ɗum ko fii maɓɓe kadi bo ngari ko ɗum yata bana ɓe cendiday fii goɗɗum laati ɗum kamɓe tankani ɗum wiya njeyi ɗum ɗon fii to a rari haala kan a yi'ay bana mbimi wona haala fuɗɗuka hande ɗaɗɗol haala kan
Naam, Allah rene sura wi en gokka. Bismillah yahu yeso. Naam, so ɗaɗol haala kan to en dari en giya e Africa fombinaari ko leydi laatindi nder Africa wala wondi leydi woori laatindi e woodi dartol bana dartol Africa fombinaari. And ɗo ko haala laatika haala mawka haala tedduka haala laatika e ka taari goɗɗum fii fuu ɗum giyeten hannde. Koloniyankaku gaɗaɗum nder leydi ndi ndi Africa fombinaari wona bana koloniyankaku gaɗaɗum nder leyɗe koriɗe. To a hoosi bana leydi Nigeria, koloniyankaku gaɗaɗum e leydi Nigeria ko ɓe noddata administrative colonization, bana koloniyankaku laamu tan. Ɓe ngari ɓe laami ɓe ngujji ko ɓe ngujjata, ɓe nokki ko ɓe nokkata, ɓe ngurti ɓe dilli. Amma nder Africa fombinaari colonization maɓɓe ko settler colonization. E ɓe ngaru gila ko ɓe ngari arande ma ko woni nder ɓernde maɓɓe ɓe ngaru ɓe njooɗoto nder leydi ndi. So kamɓe raneɓe ɓen ɓe natoyi gila around 1652. Natoyki maɓɓe to mi wiyaka nder fulfulde 1952 mi tammino hitande nder latoto nder fulfulde. So gila natoyki maɓɓe ko ɗum yata bana koloniyankaku fuɗɗi kadi bo ɗum daraki ha hande ɗo to bolwanaymi o. ɗuɗɓe en giya 1994 leydi ndin ɗi heɓi jeytaral ndi heɓi ndimagu ɓalejo wari laamake ɓaleɓe laamoto, amma ko waɗi kanjum woni ɓe keɓi ko ɗum yata bana ndimagu siyasi amma ndimagu faggudu wala ha hande ɗo to bolwanaymi o. ɓalejo nder leydi ndi wala ko jeyayi ceede, jeyayi leydi, jeyayi ko anduɗa ko jeyi tan kanjum woni bana ko ɗum yata bana ndimagu siyasi ɗum mbimi. O wosoto o naata to yiɗi o naata fuu, o naate nder habaru haala siyasi o tefa laamu e fiji ko ranan noon. Ndenno ko ɓe keɓa ndimagu siyasi ɗum e wodi pelle ɗe a hewtayi a naata a ɓalejo. Amma hande to ɗum waɗi habaru haala faggudu leydi ndin ndi wala jungo maɓɓe. Leydi ndin hoore maari, to mi wi leydi ndin bana leydi ndi mbe'ittaari ndi ndi geeti, ɓaleɓe ɓen jeyayi ndi, raneɓe ɓen kamɓe jeydi. So to a raari fiji ɗin e ɗi ngaru ɗi kawti ɗi taari sey ɗi ngaddi haala kan to ka woni. Ko ngiɗmi mi wi'a wala mi yiɗi mi wi'a ko ɓaleɓe ɓen ngaɗata ɓe ngala aybe nder haala kan, amma ko ngiɗmi mi wi'a kanjum woni e woodi tariha e woodi dartol laatingol kangol bana hawtini fiji ɗin waddi ɗi to ɗi ngoni hande. Nonnon ko ɗum yata walla mi yi'a nden noon mi yi'a Afrique naɓe ɗuɗɓe to en bolwa dow habaru haala ko doggata nder Africa fombinaari no ɓe ngaɗirta haala kan sey ngi'a eɓe mbiyaka bana nder Africa fombinaari tan haala bo ka waɗata. Amma haala gonga to a raari haala kan a raari no ɓe mbiyata a raari ko ɗum yata bana strategies maɓɓe a yi'an Allah mi tuubi min ni gila Nigeria ngurtoyimi, Nigeria dañami, Nigeria mawnumi, kanjum bo ɗaloymi ngarmi ɗo, wala ko ɓe ngaɗata nder ɗo ɗum waɗatake nder Nigeria, min mi yayi kanjum ɗuɗɗum to yimɓe noddiyam noy habaru haala South Africa ɓe ngaɗani mi jala tan Allah mi tuubi. Ngam to ɗaloymi ma haala kan ni ka woni min ni ko ngiyanmi gitami ɗo almost kanjum doggata e wuro. Ngam joni masalan nder diwe bana Plateau to a dañaka amin ko a dañama mama maɗa ma to dañama toon to ñalataki gongol leñol feere ɓe mbiyete ɗon wona wuro maɗa a hewtayi a waɗa fiji ɗuɗɗi nder. Emi andi yimɓe gaɗoɓe siyasi nder diwal Bauchi joni ɗuɗɓe maɓɓe wona ɓiɓɓe Bauchi, ɓe nato e gila Plateau ngam Plateau ɗataɓe ɓe ngaɗa siyasi ton sey ɓe ngari ɗo ɓe tefi ɗerewol indigene kadi ɓe ngaɗata siyasi maɓɓe gila ton. So ko jinmi mi wi'a haala kam ɗuɗɗum a yi'an e ɗum waɗa framing maka bana haala laatika nder Africa fombinaari tan ka waɗata, amma haala gonga ko haala laatika a taway ka nder leƴƴi meɗen leƴƴi ɓaleɓe ko njaaɗa fuu nder leyɗe meɗen ɗe Africa. So Allah rene sure mi anda mi jabake bana mi hokkum be'ittari taw ko naten nder haala kam mi anda ndi we'itake na ndi we'itaki mi soɓɓo mi rara non be'itiraymi ɗi bo. Bana ni a we'iti Abdulbaki Ahmad a yettama sanne on gi'ay mi maɓɓi caméra ngam mi woodi caɗele laaɓal to mi woni to kanjum waɗi mi maɓɓi caméra to en geloni tokkoɓe en parantoyam to on jarama Abdulbaki Ahmad kadi hunde nde fe'ake ɓe mbi'i
dow yimɓe ɓe ngala ɗereji ma bo ɓe ngala dungay nastuki leydi ndi woɓɓe bo e mbiya kadi ɓe nasti e ɗereji e visa maɓɓe e ko ɗume e registration maɓɓe ɓe ngaɗi register e leydi Africa fombinari ɓe nasti ɓe doggina filuji amma ɓiɓɓe leydi ndi e doggina wankoje bo e kippo ɓiɓɓe leyɗe janane jooɗiɓe leydi Africa fombinari ko waɗi laamu leydi Africa fombinari hoosa jabruɗe e yigo maɗa ko waɗi leydi ndin hoosa jabruɗe ngam ha haɗa ɓiɓɓe leydi ndi hippaki ummatore leyɗe ɓiɓɓe leyɗe janane namoɗo a yettama e ngol emol ngol waddiyam dow haala bana ko ɗum yata nder fiiji laatiɗi eɗi nder ko waddi haala kam hoore ma kay woodi gomnati maɓɓe bana wiya laamu maɓɓe so to a raari laamu ɗum bo e woodi kadim ma ɓe ɓeyda wiki kanami waɗan justifying ko ɓe ngarata emi rokkay en no haala kan ka woniri ngam ngenka no woni moɗon nanatayam emin nanma yahu yeeso okay woodi so gomnati leydi ndin joni to a raari masalan ko waɗata to ɓe ngari e ɓe mbolwa e leyɗele Africa koriɗe bana leyɗe yaasi ɓe kollan ɓerɗe maɓɓe metti dow ko doggata ɓe kollan ɓe nanayi belɗum ko waɗata ɓe kollan bana fiiji ɗi doole ɗum waɗa goɗɗum dow maaji amma to a raari wala ko ɓe ngaɗata fay seeɗa wala ko ɓe ngaɗata ɗiɗaɓa to a raari haala ka ɓe mbiyata yimɓe nder wuro e ka ferotiri e haala ka ɓe mbiyata yimɓe e yaasi so to ɓe ngari masalan joni ɓe mbolwana e gomnati Nigeria walla ɓe mbolwana yimɓe Nigeria ɓe kollay ɓerɗe maɓɓe metti dow ko waɗata fiiji ɗiɗi kanayi gaɗoji kadi bo hani ɗi darne kamɓe bo darnata ɗi amma to ɓe ngari ɓe mbolwana yimɓe nder wuro sey ɓe kolla ɓe yimɓe fa bonga haala ka kam biyoton e woodi korare e nder ngam ndaru no ɓe natoyi ha ɓe ɗon ɓe ɗuɗɓe nder leydi ndi ɓe jogake ɗo ngam noon hani ɗum waɗa goɗɗum so ɗuɗɗum senana e ɓe mbiya woodi ko ɗum nana Department of Home Affairs kanjum won bana hukuma gomnati laati ɗum e rara ko ɗum wiyata bana natoɓe ɓen e ko doggata ni nder leydi ndi fu maari so senana e ɓe mbiya dole ɓe mbolwana e Department of Home Affairs waɗa ko hani wurtina yimɓe kanuɓe wurtine e fiiji ko rarani noon so haala kan no waɗi gomnati leydi ndi laati bana ko ɗum wiyata e walla haala kan bana mbimi to a yi kuuɗe maɓɓe haala gonga sey ngiya bana eɓe mballa e fiiji ɗin so e woodi dalilaji go'o yaaki ɗiɗi arande jam'iyawa laatinga kanga ardi leydi ndin mi anda fulfulde ande nde laaɓayi Allah andi amma ni kam jaɓende no nde wariri jam'iyawa laatinga e laami leydi ndin kanga woni ANC African National Congress ko ɓe ngaɗata kanjum won dole ɓe ngiɗi ɓe ngaɗa saving hoore maɓɓe walla miya ko'e maɓɓe to a raari ko ɗum wiyata bana statistics no fiiji ɗin goniri nder hitande 1994 walla mi wi'a hitande 1994 ga limngal ngal e juuti so nder nden ɗon hitande ɓe keɓi bana to a raari daaɗe ɗe ɓe keɓi ko yaari around 62% nder cuɓi ɗum waɗi nder hitande nden 2004 bana mi wi'a 2004 hitande 2004 ɓe keɓi ko yaari around 69% walla mbiya 70% approximately amma nde hitande bana mi wi'a cuɓi ɗi caaliɗi 2024 walla mi wi'a hitande 2024 ko ɓe keɓi salaaki 40% walla mi wi'a 40 nder temerre to a raari daare ɗe ko ɓe keɓi so sende ɗum laati ɓe ngari ɓe koosi jam'iyawa feere ɓe kawti taw ko ɓe keɓi ɓe naata ɓe kawta gomnati ngam ɗum waɗaaki so dalila laati ɗum ko ɗum wiyata bana alarene sore on ɗo en gondi mi tawayi goɗɗo fu ɗo kanjum fof ƴamaymi so en gondi okay so dalila laati ɗum ko nasara nodata popularity maɓɓe dilli nder leydi ndin kanjum foɗi sey ɓe ngaɗata ɓe jokkata ko'e maɓɓe e ko yimɓe leydi ndin mbiyata e ngiɗi ko ɗum laatiki ɗum boɗɗum ko ɗum laataki ɗum boɗɗum ngam eɓe ngiɗi siyasi maɓɓe dilla no hani dillira
bana to ɗum wi'a to ɓe ngurtine nder habaru haala laamu sey ngi'a ɓe jokki haalaji ɗin no ɗi dillirta. Ɗiɗaɓa kanka bo laati kanka ɓuri mangu nder haalaji ɗin, kanka woni kamɓe gomnati kamɓe kaani ɗum wi'a keɓani yimɓe leydi kuuɗe walla mi wi'a golle, kamɓe kaani ɗum wi'a keɓani yimɓe leydi jande, kamɓe kaani ɗum wi'a keɓani yimɓe leydi habaru haala jam e fiiji ko raran non. Nde ɗum laati ɓe ngaɗaayi ngal ɗon kuugal, sey ɗum laati kadi yimɓe leydi ndin na kamɓe sappoto, yimɓe leydi ndin e sappo hoɗɓe walla mi wi'a Afrique naaɓe laatiɓe ngona ɓiɓɓe leydi Afrique fombinaari ɓe sappo ɓe mbi'a kamɓe ngoni probléme leydi ndin, kamɓe ngaddi ɗum, kamɓe tetaniɓe kuugal, kamɓe tetaniɓe e fiiji ko raran non. Sey gomnati mai ɗali haala kan dilliri non ngam joni ɗum itti aybe ɗum gila dow maɓɓe ɗum wartiri ɗum dow woɓɓe yimɓe laatiɓe ko ɗum wiyata bana wala ko yaari ɓe aybe ɗum. To a laari haala kan ɗum fuu ko doggata nder Afrique fombinaari ko aybe gomnati, ka kanka woni haala goonga. Gomnati kamɓe njeyi teddengal waɗuki fiiji laatiɗi ɓe ngaɗaayi ɗi haa waddi hannde. Ngam tiya waɗuki ɗum fiiji sey ɗum wari haa to ɗum wari hannde. Kamɓe bo yimɓe leydi ɓe ngaɗi ko sappaaki ko ɗum wiyata bana yaasiiɓe walla mi wi'a jananɓe naatoyɓe nder leydi. Gomnati nde raari noon sey wi'a to ɗo kam ayi enen ɗum nafi, ngam enen haani ɓe ngara ɓe ɗeɗɗa sey ɓe ngari ɓe nangi jananɓe ɓe mbi'i kamɓe. So ɗi dalilaji ɗiɗi haala gonga ɗi nder dalilaji laatiɗi gomnati mai e tokki haala kan e tokkiri ɓe no ɓe mbirata ka, ngam sey ɗum laati haala kan ka wari ka hisni gomnati gila teddengal laatingal e ngal dow daaɗe maɓɓe, teddengal ngal ɓe jippinayi. Naam, Abdulbaki Ahmad. Naam, Allah rensure. Naam, en gondi to a jarama sanne a famtini sanne e ko mi yinno mi ƴama bo ko haala faggudu. Mi heɓi kubaruji cahiɗi dow nokkuje ɗuɗɗe, filuji darnama, non bo kadi ɗum memi faggudu leydi Afrika fombinaari. Kadi noyi ka faggudu leydi Afrika fombinaari joni? To Allah rene sure a andi wala no haala bo ka waɗata nden ɗum wi'a ka mema yimɓe arande ni yimɓe maɓɓe laatiɓe e ngaɗa fiiji walla mi wi'a e doggina filuji nder leyɗe Afrika goɗɗe ɓe laatike joni ɓe keɓa problems ɗi ɓe ngalano. So e woodi ko ɗum wiyata bana nalanke en maɓɓe laatiɓe e njaha leyɗele, especially to a wari a raari ta'ire nde fombina Afrika eɓe njaha eɓe ngaɗa fiiji maɓɓe, ɓe doggina filuju maɓɓe. Joni leyɗe ɗen ɗuɗɗe e mbi'a wala ko yaali ɓe e habaru haala Afrique naajo. Nden non to en ndaari e woodi ko ɗum noddata spaza shops ɗo kanji ngoni bana e nder Nigeria en mbi'a shagoji, to njara fu a tawan shagoru. So spaza shops ɗo nder South Africa kanjum woni bana shagoji ɗi anduɗe nder Nigeria. Mi anda yimɓe hirnaɓe no ɓe noddata ɗum, Allah mi tuubi, amma Nigeria min mbi'a shagoji. So ɗin ɗon shagoji bo iɗin Allah rena sule a yiɗi fassira ko woni shagoru? Geeyirɗi. Noy mbiɗa Allah rene? Geeyirɗi. Banni. To so eɓe ngodi dami ƴamayima Allah mi tuubi ngol kalimol ngol ñaaɗi. Eɓe ngodi geeyirɗi bana ko ɗum wiyata bana spaza shops, fami wi'aka no ka woniri inde. Spaza shops kanji ngoni bana ko dogginirta faggudu leydi Africa fombinaari to a wali leyɗo dow to a yahi e woodi bana Shoprite e fiiji ko doggina ko raran non, amma e ley spaza shops kanji ngoni bana ko dogginta faggudu leydi ndi. Nden non spaza shops ɗo to a wari a tawai ɗuɗɗum yimɓe Pakistan, yimɓe Somalia, nden non e yimɓe meren ɓe Nigeria, banni a tawan yimɓe Zimbabwe e ɗe ni leyɗe laatiɗe eɗe haade leydi ndin kamɓe
dogginirta walla dogginta fiiji ɗin ngam ɗi fiiji gaɗoji ɓe ngara ɓe tuufa yimɓe ɗum laatike bana ceede naatooje dow laawol walla mi wi'a nder laawol habaru haala spaza shops almost ɗe fuumaje joni ɓe ngala ngam to a wari a raari a tawan to a yahi townships an kaa ko haala laatika mi ino mi innaka gila gaɗa ɗuɗɗum a tawan to yimɓe e mbolo habaru haala wankoje gaɗoje nder Africa fombinaari ɓe mbima ɗum waɗa wankore nder Johannesburg amma ɗuɗɗum to a wari a tawai na caka Johannesburg ɓe ngarata ɓe ngaɗa wankore nden a tawan e nder townships ɗe ci'e mawɗe ɗum waɗata fi ɗum so joni bana nder Johannesburg ɗo a yahan a tawa bana nokkuje bana Soweto a yaha a tawa nokkuje bana Alexandra e ton ɓe njahata ɓe ngaɗa fiiji ɗin ngam ɗume ton woni ton to ɓaleɓe ɓen ɓuri ɗuɗuki nden noon ɓe yimɓe naatoɓe nder leydi ndin ɓe mbiyata ngala ɗereji ɓe mbiyata ngari tetaniɓe kuuɗe maɓɓe ɓe yimɓe laatiɓe e doggina filuju maɓɓe nder ko on ngari hon kon walla mi wi'a nder ko on ci'on pamaron laati kon e gaɗa ɗe ci'e mawɗe ɗe ton ɓe njahata ɓe doggina fiiji maɓɓe to nde ɗum laati noon sey ɗum laati faggudu konnihi ci'on kon walla mi wi'a konnihi ngari hon kon almost ndu fuumaaru joni ndu majjiti Allah rene sure e wodi ngokka haala laati ka ɗuɗɗum kayɗa ka wi'e amma a tawai kamɓe bandiraɓe meɗen ɓaleɓe ɓe leydi ndi e wodi kuuɗe ɗuɗɗe laatiɗe ɓe ngiɗa ɓe ngaɗa ɗe walla mi wi'a ɓe mbawata ɓe ngaɗa ɗe e wodi dalilaji ɗuɗɗi laatiɗi gaddiɓe ton to ɓe ngoni to a raari habaru haala koloniyankaku ko kambolumi nane e ka nder amma to a raari haala kan a yi'an e wodi filuji laatiɗi ɗuɗɗi ɓe mbawata ɓe ngaɗa ɗi no haala kan woniri hande mi anda jango mi anda gaɗa jango ɗum wawi waɗaki fiiji ɗin ɗi ngaɗa ɗi baylito kadi ɓe nanga ɗinni filuji ɓe ngaɗa ɗi amma faggudu ndu ɗin ɗon ko ɗum yata bana filuji ɗin dogginta haala gonga ndu waati de non ɗi filuji na wai yimɓe Pakistan tan doggini to a wari a tawi spaza shop a tawai e wodi ɓiɓɓe leydi ndin bana leydi Africa fombinaari ndin e ɓe nder shagoji ɗin yaafo mawɗo mi yejjiti helmere maɗa eɓe mballa ɓe kadi bo eɓe keɓa ceede maɓɓe so haala gonga ɓe ndelli ceede lukkuɗe ɓe ndelli faggudu in fact ɗuɗɓe maɓɓe joni a yi'a dow social media to ɓe mbolo ɓe mbiya ɗum fi ko ɓe ngaɗi ko'e maɓɓe ɓe ngaɗani fa ko ɗum yata bana waɗana hoore so Allah rene sure ɗum memi faggudu gonga bana ni mi hokkitayi sakiraaɓe am kamɓe ma mi andi ɓe ngoodi ƴami tedduɗi ngam haa ɓe paama dow hunde nde amma ko mi yiɗi mi ƴama onon jogiiɓe ɗereji onon jooɗiiɓe leydi ndin e dunga e laamu leydi Africa fombinaari hunde nde memi on na walla bo onon wala ko hunde nden wanniri on Allah rene sure wodi balɗe laatiɗe Allah mi tuuɓi to mi wurtoto na mi do'ake taw mi juuli ɗiɗi mi rakaaji ɗiɗi taw to Allah ɓeyda renugo so haala gonga bana mbimi habaru haala ɗereji ɗo ko fewre eɓe mbiyay ka tan ngam ɓe ngiɗi ɓe kolla bana haala maɓɓe ka dow diidaɗi leydi amma a wodi ɗereji a wala ɗereji probléme ɗo kanjum won yimɓe to a raari wankoje gaɗoje a yi'an yimɓe ɓen Allah mi tuuɓi bana almajiri en e dow Barwe Kano Allah mi tuuɓi ɓe fuu maɓɓe kolte ɗe ɓe ɓorni Allah mi tuuɓi ɗe to a raari ni fiiji ɗin Allah mi tuuɓi sai Allah laamiɗo hoyna so ko ngidmi mi wi'a ɓe yimɓe laatiɓe to ɗum wari habaru haala faggudu habaru haala ceede ɓe ngala ceede juuɗe maɓɓe wala ko ɓe ngoodi nder duniyaaru ndu Allah mi tuuɓi ngam bana mbimi nder ndi'i leydi ɓaleejo wala ko woodi ɓe ngala leydi ɓe ngala haa hande ɗo to mbolwanaymi o so sei ɗum laati ɓe yimɓe laatiɓe ɓe ngala jande ɓe ngala ceede wala ko ɓe ndella nder duniyaaru ndu Allah mi tuuɓi and mi andi en andi ɗum wi'a hulu neɗɗo laatiɗo wala ko rella nder duniyaaru ndu so ɓe yimɓe laatiɓe to ɓe ngari ɓe ƴeegi baruwal e ɓe jogi cabbi maɓɓe e looci ɗin ɗon Allah mi tuuɓi to ni a engoye lawol maɓɓe ay alatake kusi ngam ɗuɗɓe maɓɓe ɗereji ɗi ɓe yamata ɗin ɓe mbawata ɓe janga ɗereji ɗin ngam ɓe jangayi ɗiɗaɓa ɓe yimɓe laatiɓe ko ɓe ndarata to ni a natoyi gila leydi laatindi leydi yaasi a natoyi nder leydi maɓɓe to an kam a gaño maɓɓe wala ngokka habaru haala a naati ɗo e ɗereji ngam joni ɓe fuɗɗima woluki haala kan ɓe mbiya modiɓɓe janginoɓe nder jangirɗe mawɗe ɓe nder Africa fombinaari dole ɓe ngurutoɓe ɗalana ɓe leydi maɓɓe
ɓe ni ayi ɓe yimɓe ka hewti ha ton fayin ka wari ha ɗo Allah rene sure jon ɗo kanka ɓe bolwata to ɓe yimɓe bo ɓe yimɓe arande laatiɓe yimɓe natoyɓe ɗereji ɗiɗaɓa kanka ɓuri mawnuki ma nder ɗo ɓe yimɓe laatiɓe ɓe naatidoyi ko ɗum noddata critical skill bana ɓe naatidoyi Allah rene mi anda no fassiraymi critical skill ɗo nder fulfulde Allah yiya wallitayam nami jokka baɓe ngala elto sana'aji walla noy mi faamayi machallah so yimɓe ɓe bana ko mbiyami ɓe modiɓɓe laatiɓe ɗo e jitatako kuuɗe maɓɓe Allah rene sure mbiɗa ɗume ɓe misitatako kuuje maɓɓe ɓe dartatako ko ɓe kuwata ɓe kuway tan bana bumɗo o anda to siki o yahay mo raw okay so machallah Allah rene sure hala kanka giɗmi mi wiya bana ɓe modiɓɓe natoɓe gila leyɗe yaasi ɓe ngara nder Africa fombinari ɓe yimɓe laatiɓe goɗɗo e wodi PhD bana degree tataɓum goɗɗo wala saɗay tawamo degree ɗiɗaɓum degree modake ma ɓe modake alhamdulillah to ɓe modiɓɓe tedduɓe natoyta nder habaru haala leydi ndin ngam jangirɗe leydi ndin ɓe ngodi haaje maɓɓe nden noon to a wi joni ɓe ngurto nder leydi ndin ɗuɗɓe nder ɓaleɓe leydi ndin ɓe ngala bana jande laatinde nde luggi ɓe modaki mi huude e helbere maɗa Allah rene sure ɗo ɓe ngarata ɓe jogoɗen ɗon kuuɗe ɗe so amma joni ɓe ngara ɓe mbiya ɓen ni modiɓɓe ɓen na ɓe ngurtinama so ayi habaru haala wala modibbo natowo nder Africa fombinari e jangina wala ɗereji o wala a yewtayi in fact jangirde min joni laatiɗo fukarajo e mi ɗo mi janga wala no mi natiro nder leydi ndin ɗum jaɓayam mi fukarajo to mi wala ɗereji leydi ndi so habaru haala ɗereji ɗi ɓe bolwata ko haala fewre nden noon bana mbimi toni ha ɓe ngaɗa wankore maɓɓe joɗa nder wuro tan ngam a jogi ɗereji maɗa Allah mi tuubi ɗi ndenatama gomnati ɗum tammiɗa wara e renuma kada ɗum wari ɗum tappinima cabbi Allah mi tuubi yayi hala yaɗike ala jibake mi wondi Hamidou Jaɓɓule mi anda to wodi ƴamol to hidde ko mi ƴama ingénieur Abdoul Baqi numtini am gongol yimre wonde ko yurɓande wonde nde mi jangono African Night in Soweto African Night in Soweto Allah rene sure a yiɗi a wara Soweto na to a yahi Soweto ɗo a doggay fa a yejjita yimre maɗa nden kai mi wartama mi yaltatama ko mi yalto mi yaala min kan ko mi ƴamata ba naam ba leyɗe meɗen en kocca bana leydi Nigeria joni naam yimɓe no ngaɗa e wonkore dow hukuma naam to no waɗi kamɓe laati kamɓe bo hukuma yiya ngam wala no watta mi nasto a leydi imi jangina bana modiɓɓo tedduɗo marɗo ko mbiyeten doctorat malla PhD mi nasto mi wala ɗereji nayi ande kilo nangata ka non nden hunde nde fuɗɗi daga hitande 2017 nde waɗi nde fuɗɗita nde waalo nde fuɗɗita nde walto nde fuɗɗita nde walto nde timmayi en gomnati leydi ndin bo yitande bo wona e nder mayre naw Allah rena sure ay bana mbimi nane wala naftortoɗo e ɗi fiiji ba gomnati leydi ndi ka kanko woni haala gonga bana mbimi ɗi fiiji ɗi fuɗɗayi na ma hitande ko ɗum yata 2013 ɗi yimɓe andi wala mi ande yimɓe andi haala kan gila gaɗa ton ka fuɗɗi fa so amma arande ɗum ka fuɗɗi bana oke joni to ɓe keɓanama kuuɗe haala kan ka waray ka bana mbimi to a raari no leydi ndindi bana noy mbiyiremi ka leydi ndindi yiɓira structure maari structure laati ɗum wurtini ɓaleejo gila nder foofaango ɓaleejo Allah mi tuubi to a wari ɗo Allah rene suure a yurmina e ɓaleejo kanjum ñalde goo to mi raara fiiji ɗin emi yurmina ɓe ngam ɓe njurumɓe haala koonga amma to a raari kadi kamɓe to ɓe ndaretta haala kan yimɓe laatiɓe ko ɗum yata bana kamɓe ngoni aybe ɗum e to maɓɓe a yi gomnati kamɓe jeyi aybe kamɓe neɗɗo fuu aybe nden noon
kosa ko ɗum wiyata bana kamɓe raneɓe ɓen ngam ha joni bana mbimami faggudu leydi ndi endu jungo raneɓe so amma gomnati nden ɗum laatake kamɓe joni to wala habaru haala hoɓɓe wala habaru haala afrique naɓe yimɓe leydi ndin baylite gite maɓɓe dow maɓɓe on mbi on gokkay min kuuɗe on dokkay min kuuɗe on mbi min janngay min janngay on mbi min keɓay jamu banni min keɓay on mbi no leydi ndi mahirano noon no ɗum laati daneejo e dow ɓaleejo on carkitay ɗum warta ɗum heɓi bana ngotumbaku on ngaɗay so ɗum fuu nde ɗum laati ɗum waɗayi sey ɗum laati in fact joni gomnati kamɓe ɓe jaɓata ɓe ɗala ay haala kan joni ka waata to ka waɗi ka waata e ma ɓe keɓano ɓe garata ɓe kuɓɓowaka ka ɓeyda wartuki ngam ɗume ngam to ɓe ɗalika ka waati to haalaade ɗin ɗi cofanayɓe ka kanko woni haala goonga Naam, idde ko Surajo Tete mi andi Surajo Tete ma woodi ƴamol mo waɗi ƴamol ɗo darnde goo o wi what is the real impact of the current situation in South Africa on the lives of international students particularly regarding their physical safety and freedom of movement mi tammani a faami ko yiɗi o faama kadi noy caɗeele ɗe ngontirɗon joni bana onon jangoɓe onon international students onon fukaraɓe ƴiwɓe gila leyɗe yaasije ɓiɓɓe leyɗe janane nastuɓe e janga nder leydi africa fombinaari noy rento moɗon to rento bana mbimi ayi arande ni leydi ndin ndi laatake e woodi nokkuje laatiɗe ɓe ngala probléme bana to jooɗimi joni mi wurtoto ha jemma Allah mi tuubi mi yaha mi juula mi wolda ko ngaɗaymi mi wurto mi woso mi waɗa ko ngaɗaymi ton to jooɗimi ngam ɗume ngam yimɓe jooɗiɓe e fattude nden ɓe yimɓe laatiɓe a meɗata a tawa ɓe nder habaru haala wankore afrique naɓe gurtanoɓe leydi e ko rarani noon in fact no fattude nden to a rarinde a taway ko fattude laatiɓe raneɓe ɓuri ɗuɗuki e indiyankoɓe so bana to a rari leydi ndin leƴƴi walla mi wi'a races mi annano leƴƴi wi ka leƴƴi noon e woodi raneɓe kamɓe ngoni dow indiyankoɓe tokkoyɓe nden noon sey jilluɓe ɓe kamɓe ngoni jilluɓe hakkunde raneɓe ɓaleɓe nden noon sey ɓaleɓe e ley so to ha a jooɗi e fattude laatinde raneɓe jooɗi walla a jooɗi e fattude laatinde indiyankoɓe ngoni walla a jooɗi e fattude laatinde jilluɓe ngoni a waɗay ko ngatta fuu a wosoto jahata fuu ngaɗa ko jiɗɗa ngaɗa fuu a wala probléme amma to ha a wurtake a hoosi koyngal ma a yahi to Hamidou Jaɓɓule en Soweto a lilli Alexandra to ɗo kam Allah mi tuubi sey min mbiya e Allah laamiɗo wartire jam ngam ko ɗume woodi caɗele na seɗɗa so to ɗo ton to jooɗimi mi wurtoto mi jogaaki ɗereji wala ko yaaliyam wala daaroyam innanayam ngam ɗuuɗɓe yimɓe jooɗiɓe ɗo ɓe hoɓɓe ɓe yimɓe laatiɓe naayi ɓiɓɓe leydi ndi amani ɗum laati bana ko ɗum yata bana faggudu maɓɓe laatake salaki ɗum ɓenni yimɓe ɓen sey ɓe laaɓi ɓe bannaki e goɗɗo na to Allah mi tuubi e fiji ko rarani so haala kan kanka woni e woodi nokkuje ɗe a wawata a yaha bana mbimi townships ɗo ci'on kon ɗon pamarol laatikon e kon gaɗa galluje mawɗe ɗen haala gonga to a yahi e woodi probléme so ɗum meni yimɓe seɗɗa amma to ni nder galluje mawɗe ɗe a woni bana nder Johannesburg joni to a woni nder Johannesburg caka Johannesburg to a itti bana CBD kanjum woni Central Business District no yimɓe Nigeria meɗen ɓe ton ɓe keewi ton so ɗum heɓa problems ji goo ɗiɗi amma to a itti nokkuje ko ɗen ɗon a wosoto a waɗay ko ngaɗata a wala goɗɗum probléme ma bana mbimi ta a yaha Sire Hamidou Jaɓɓule e woodi probléme Soweto kam baɗataake Surajo Tete mawɗo Abdoubaki nder haalaji maɗa mi nani a limti dow leydi africa kombinaari di iɗi jogii geɗe ɗiɗi raneɓe e ɓaleɓe so to en ndaari hunde nde sey gi'en ba a holli ɓaleɓe ɗum woni giɗaaka amman to a daneejo kam a wala nder ɓilla kam no mi paamiri kam mi annda noon ka woni wona raneɓe ɓe giɗi soppo jeeta laamu leydi ndin de demma a wiide ɓe koɗi leydi ndin ɓe koɗi ngam ɓe jooɗo nder mari na ɓe garu ngam ɓe laamu ɓe dilla
naadabare ɓe gaddi ɓe konna ɓaleɓe ɓen ɓe parta leyɗe africa ɓaleɓe to ɓe timmini jaggaɗe ɓe gartira laamu maɓɓe ko apatit ko nandi noon walla wakkati lilla feere ma kam ƴamal an ɗiɗaɓal leydi africa fombinaari mi annda heɗotoɓe geɗay nana diyari nigeria ɗum ɗuɗi yimɓe na nam Allah rene sore minen to ƴaara e nigeria ɗum ɗuɗi yimɓe ko waɗi yimɓe africa wala ma ba africa hirnaaji ɗo dillata saudi africa ɗaɓɓal ko leydi ndin woodi ɗum nigeria walana deko jaabo hami tokkina gongol ngol arande ngol tete e min haala heɓɓugo dimaku kam holli daga dimaku e ɓe sendi saare raneɓe ɓe saare ɓale en nako noy holli maccuɓe on ɓale en raneɓe bogoni laamu nden maccuɓe lorol haɓa hoɓɓe ngam non jaɓɓule ngam no mi faamiri gila nder haalaji abdoulbaqiɗi haalata woodi goɗɗe diiwe to nigeria kanje sifiraymi leydi saudi africa e leyɗe diiwe ɗen leyɗe diiwe cakare nigeria tawaɗu plateau nder tawaɗu ay diiwe ɗen ba abdoulbaqi waddi to a dañaka to mama maɗa dañama nder to nani a nder wongol leñol to nder wongol leñol a iwina wongol leñol so no a hiiɗiri ɗon fuu ɓe jaɓatama so arande ɓe puɗɗiri haala woynaɓe gaƴi ka a waɗi kanɗa e timmode maka joni sey ka wangi na woynaɓe ɓe konata laamiɓe nder woynaɓe ɓe konata so sey ni abaka a kanka nandi e kanɗa e kam amma mi andade an abdoulbaqi a woni nigeria a andi ko ɗenɗa e diwe ɗen gontirno nden kadi joni a woni e africa fombinari a tawi kayri ma no ndi wontiri hoti joni fonda gi'a hakkunde ɗinni diwe ɗen ɗe caka nigeria bi'ayɗe to a iwi gol leñol gol ɗon a woni to a iwawi gol to a yi gonɗa e leñol goo a wonayi ɗon e saudi africa ka goto na woni ko sikki nden bo gaynako no tete wi nden bo gaynako digital gaynako no ndemma to digital gaynako ƴami ɗi kam ɗi ɗuɗanama bo mi tammi to a mandaki kam sey fuɗɗira gotol wallahi Allah rene sore arandiol ngol ɗon kam mi windi ɗiɗi ragareji ɗin amma ƴamol arandiol ngol ɗon ngol softarake am seɗɗa mi tammani ko yiɗi o faama a yii ko ɗum wiyata apartheid ko fe'ino wakkati Nelson Mandela non e ɗum haɓana ngam ɗum farta raneɓe non gila leydi africa fombinaari ngam ɓaleɓe a seɗagi wotti ɓe weeyo non haala mako noon ka woniri mawɗo mi jokka on jaafoto matotiral mi waylino mi hooti wifi to mi tawi wifi ɗum wala sembe mi lorti e normal mobile network jokku haala abdoulbaqi faamina kona se famtinay Allah rene sore en famtinam arandiol ngol semi jokka millana se a anduno leyɗe africa ɗe leyɗe africa fombinaari raneɓe laamiɗi wona ɓaleɓe nam so amma ɓaawo ɗon leyɗe africa balli leydi africa fombinaari walla balli ɓaleɓe leydi africa fombinaari balli Nelson Mandela ko nandi no ɓaleɓe jabti laamu kanko Nelson Mandela woni ardiɗo arandejo non so sey mi rayrata ɗi piiji ɗen wona dabareji kamɓe raneɓe ɓen gaddata ngam ɓe diwida ɓaleɓe gonɓe leydi africa fombinaari ɗi fuu maɓɓe jahuɓe ɓen e tawaɓe toon ngam leydi ndi wartadi raneɓe tan ngam joni a wi to ni a ɓalejo to a iri fuu a yiɗaka to a danejo woda bana sey to a iri fuu ɓe bannaka maɗa ngam noon danejo mo jeeto ɓalejo woni yiɗɗo so wona ɓare ngam ɓe diwa kala ɓalejo fuu leydi ndi warta raneɓe tan ngam joni to kamɓe ɓaleɓe tan diwoɓe minon jeyi leydi saudi africa ɓe diwidi anon ɓaleɓe goɗɗa leyɗe so ɓe timmini ay joni ɓaleɓe luttayɓe e saudi africa ɓe ɗuuɗa se raneɓe ɓe mbiya do anum ma dille kadi
non anda non a joɗake Nigeria a andi ko goɗɗo diɓe ɗen goldiri Nigeria haala waynaɗe settlers and indigenous e ko nandi ɗon e kanɗa e ka yaadina walla dabareji ɗin e woodi ko sendiɗi nam Allah rena sore nam on jarama so arande bana mbimi colonian kaku ɗo wami gamol mawngol dow to fiiji ɗin goni hande ha waddi hitande 1991 kanjum won to mi wi'ay ka nder fulfulde hitande ujunere e temerre 991 no policy leydi Africa fombinari woni walla miya diidaɗi ɗin ɗo ɗi goniri nder leydi ndi kanjum woni neɗɗo danejo tan wawata wara masa laato ɓi leydi Africa fombinari ɓalejo to wurtoyi fu masata balla waɗata assimilating laato ɓiɗɗo leydi Africa fombinari so ɗum ko diidaɗi raneɓe kamɓe ɓili leydi ndin dow ngolɗon laawol so to en daari en giyay bana ngandi ɓalejo leydi ndi ɓilama dow wiki goɗɗo ɓalejo gila goɗɗo wondi leydi fu wawata natowa laato ɓi leydi ɓen joɗake duuɓi ɗuɗɗi kamɗon haala e ka nder ngandi maɓɓe ɓe andi neɗɗo to ni natoyi gila leydi wondi leydi latindi ɓe keddiraɓe leydi latindi woɗɗundi bana yimɓe Nigeria natoɓe ɗo fi ɗum ɗum nder ngandi maɓɓe ɓe andi wiki neɗɗo wawata laato ɓi leydi ndin to ni na e danejo to a rari ko doggata nder leydi ndin Allah rene sure joni a yi'ay ngonɗon miijo ngon dow maago ɓe ngoni kamɓe ɓaleɓe ɓe to ɓe ngi danejo mi yi'i vidéoji naago naaɗiɗi ɗum giyata ɓe ngari nder wankore maɓɓe masalan ɓe ngi'a danejo ngi'a no ɓe ngarata e ɓe dicco e ɓe kinnamo e ɓe mawninamo e ɓe teddinamo bana to ni a yini Allah mi tuɓi bana mawɗo ha jaɓɓule wi maccuɗo yi'i jeyɗo ɗum walla mi wi'a maraɗo hawri e jeyɗo ɗum non a yi'ata haala kan so bana ko mbimi ngandi ni ndi yaadike ndi ɓilama dow habaru haala goɗɗo natoyɗo nder ɗo fu to wona ɓi leydi nden ɗiɗaɓa Allah rene sure gila ndenno ton ko kamɓe raneɓe ɓen laamoto a tawai bana mbimi a inni habaru haala apartheid ɗo nder ɗemgal ingilere kanjum woni apartness bana ɗum senda kongol e leñol laato e wuttudu muɗum e fellere muɗum nden non ko ɗum yata bana e foofa ngurdam kanuɗam ɗum wi'a ngolɗo leñol ngol foofi moye on waɗata deciding walla wi'ata ra ngurdam kanuɗam ɗam a foofa angol leñol raneɓe ɓen so sei ɗum wari ɗum laati gila ndenno ɗum to yimɓe laatiɓe especially ɗe leyɗe laatiɗe keddiɗɗiraɓe Africa fombinari leyɗe bana Zimbabwe leyɗe bana Mozambique bana Zambia bana Angola en to ɓe natoyi nder leydi ndin ton to ɓe joɗoto kanjum woni ton to ɓaleɓe ɓe ngokka ɓe joɗo mi anda ko on faami so de ɗum laati ɗon ɓe joɗoto sei ɗum laati e woodi jurotirki walla to mi wi'ay ka nder ɗemgal ingilere e woodi competition hakkunde ɓaleɓe natoyɓe e ɓaleɓe wonɓe nder leydi so dole mbi'a ngandi nasarajo walla mi wi'a nasarajo Africa fombinari walla mi'a tubako Africa fombinari ngandi maɓɓe e huwa to a yino ɓe ngaɗiri fi ɗum gila tonno ma e ɓe ngaɗu ɗum nonno hawre seni nde laato hakkunde ɓalejo e ɓalejo to ɓalejo natoyi seni yaha ton to ɓalejo woni bo ɓalejo bana mbimi on ngala leydi on ngala faggudu wala ko on jogi e juuɗe muɗum so yo on tefay ko ñaamoto sei goɗɗo natoyi wari jooɗi ton to walla miya fellere walla nokkure laatinde on ngala ko he'i on onon fuu so ɗum laati bana gila ndenno ton e woodi juurotirki walla e woodi competition hakkunde jananɓe e ɓiɓɓe leydi so haala kan sei ka laati ka jokkiri non ka dilliri non ka wari ha hande to a raari nder leydi ndin
kanko ɓaleejo leydi ndi emo yima ɓaleejo a nato e nder leydi ndi ko rarata o yi an a wari a tetanaymo ko o jogi a wari a bana mbimi ɗum he'aymo kanko fuu to on ndaari e woodi goɗɗum interview ɗum waɗi e Jacinta Ngobese Zuma ɗum yamimo ɗum wi'i ko je ɓe njahata nokkuje laatiɗe raneɓe ngoni bana ɓe njaha nder Cape Town e woodi nokkuje laatiɓe raneɓe tan in fact nder ɗo leydi ndi e woodi siire laatinde raneɓe tan ɓaleejo a hewtayi njaha ton Orenia ɓe nondeta ɗum sey ɗum yamata ɓe ko je on njahata Orenia masalan on mbi'a ɓe ngurto walla gila ɓe raneɓe walla e woodi ranoɓe naatoɓe ɓe ngalama ɗereji on njahata on mbi'a ɓe ngurto ko wi kanjum won ɓenni raneɓe garoɓe na gureje amin ɓe ngarata na ci'on amin ɓe ngarata eɓe ton hakkunde raneɓe e raneɓe minon ratu min ngoni kadi bo min ngala fiji laatiɗi keytimin sey ɓe ngara kadi emin njurotira minon e maɓɓe so sey ɗum laati haala kanka yaadike ka ɓilama dow ɓaleejo e ɓaleejo gila nden no ton mi anda koka notake apartheid e system ɗum ɓe mahi kamɓe raneɓe ɓe mahi ɗum dow no ɗum laatoto sey ɓaleejo e ɓaleejo ton haala gonga fiji ɗin ɗi ngaɗata nden noon to mi ombiray haala kan e ko waɗi kamɓe raneɓe ɓende ɓe ngari ɓe ngaɗi policy laati ɗum ko ɗum wiyata bana policy maɓɓe ɗum violence Allah rene sore noy fasirani violence nder fulfulde ko fitinaji ko no mbireten ka jaɓɓule turto bana ni okay to turto Allah rene sure so ɓe ngari ɓe njadike ɓe ngaddi bana nder ɓaleɓe ɓen turton ngo laatike goɗɗum fi laati ɗum ko ɗum wiyata bana normal fi fulfulde am fuɗɗi dogguki njaafe so ɗum laatike goɗɗum fi normal ton to ɓaleejo hoosa sawru walla hoosa loosol walla hoosa laɓi wara dilla dow goɗɗo ngam ko ɓe yiɗinoɓe ngaɗa wakkati ko Nelson Mandela en ɓe ANC ɓe ngari ɓe tete e laamu sey ɓe ngari ɓe keɓi woɓɓe ɓaleeɓe ɓe dokki ɓe bindigaji walla Allah rene sure no mbiyeten bindigaji ɗo finkaje madalla ɓe dokki ɓe finkaje ɓe dokki ɓe laɓi ɓe kokki ɓe ni bana goɗɗum ko ɓe gokkata ɓe fuu ngam ɓe ngara ɓe keɓa ɓaleɓe ANC ɓe mbarina so yimɓe mbaraɓe gila ko Nelson Mandela wurtoyi nder hitande 1990 waddi 1990 nane ma ɗum hawti ɓaleɓe madalla ɓaleɓe so sey ɗum laati nder ngaandi ɓaleejo leydi ndi wulata wara nanga ɓaleejo waɗanamo ngam hakkunde maɓɓe ma ɓe kaɓay kakanko woni haala ko sappo kadi min wara habaru haala janano to Abdoulbaki Ahmad a yettama sanne en kuusi timmode ngam wakkati meɗen daayi e ko wolwe kam e ɗuuɗi mi yiɗi mi janngana en seɗɗa tan ko kamɓe tokkoɓe en darde goo dow YouTube ko ɓe mbindani en at Aboubacar Yunusa 1969 o wi on jarama to a jarama an ma a yettama Bari Idrissa 7842 o wi very nice to min getti sanne Siddiki Buba wi I wanna join to o yeli o hawta e meɗen tammi ko wodi ko andi dow maka o yiɗi o andina to a jarama sanne Siddiki Buba non at Siddiki Buba o fuɗɗiti fayin o wi on jarama nden Bari Idrissa fuɗɗiti waɗi ƴamol ngol en artino en jaabi nden at Fulɓe Media o wi assalam wa rahma tammi o yiɗi o wiya assalamu wa rahmatullah ko assalamu aleykum wa rahmatullah to a yettama o fuɗɗiti fayin o windi o wi haala ka surajo wolwata surajo wolwata fa kanka ka woodi goonga o yiɗi hollugo ni ko surajo tete wolwata ko haala goonga Abdoulbaki Ahmad a yettama sanne mi tammi en dammiɗinay ɗo ngam yigo wakkati meɗen arti heññi ma mbiyen kadi wakkati fuɗɗi sappago en amma hidde ko accen jawleru ndu min giɗi min nana kadi min nanayi Julius Malema wolwi min nanayi yimɓe nane ma ummotonoɓe ngam e kaajana laral ɓalewal
nder Africa fombinaari ɓe ɗuɗɓe e nder luuti kanko Julius Malema non woɓɓe nder Africa ma mi nana e bolwi sanne dow maaka bana professeur Pierre Lumumba kanko ma mi nanani o wolwi sanne dow maaka woɓɓe ni haajanoɓe Africa haajanoɓe ɓaleɓe Africa ɗuɗɓe kaala e dow maaka mi anda kadi haala kan ɓe suuɗori kana walla bo an ko paamuɗa ala rena sure e dogge jaɓoɗa ko kala seɗɗa nam sey mi ana sey ba ardiɓe walla giɗɓe ɓaleɓe South Africa ɓen ba ɓe nandi yiɗɓe e mawɓe wongol leñol walla goɗɗi leƴƴi to Nigeria ba noon ka nandi amma mi anda Abdoulbaki andama ɓuray sifirka kano kawa laƴirta nam Allah rena sure bana mbiɗa hala maɗa wala wakkati hala maɗa e dow lawol amma ko jiɗmi mi wi'a kanjum won e ardiɓe ɗuɗɓe nder Africa fombinaari hala gonga to a itti laatiɓe e nder laamu joni ɓe giɗaka a yi to a hoosi Julius Malema emo wolwa dow maaka emo holla ko haala laatika ka hanayi to a hoosi Thabo Mbeki o neɗɗo laatiɗo kanko fuu emo wolwa emo wi'a ka hanayi so ardiɓe maɓɓe ɓe fuu Allah mi tuubi to a raari a yi'an bana noon e woodi debbo mo andumi o ardiɗo nder ardiɓe leydi ndi gite maako emo woya o wiyam joni o wimin emo semtay joni ɗum wiyamo ɓiɗɗo Africa fombinaari ngam ko yimɓe Africa ngaɗani ɓe nden noon joni ko ɓe ngarti ɓe ngaɗana yimɓe Africa so ko jinmi mi wi'a na leydi ndindi fuu woni ko ɗum yi'ata e TV e ko hori ɗuɗɓe maɓɓe ɓurɓe ɗuɗuki ɓe ngiɗa haala ka kanko woni haala gonga ɗum yimɓe gaɗoɓe ɗi fiiji ko goɗɗum bana section non seɗɗa nder yimɓe leydi ndin walla mi nder ɓaleɓe leydi ndi mi anda walla mi jabake e mongol woodi bo ɓe mbiyata ɓiɓɓe leydi Africa fombinaari ɗuɗɓe maɓɓe bana yeɓre Gen Z bana sukaaɓe maɓɓe famarɓe ɓurna maɓɓe ɓe anda tariha kanjum waɗi ɓe anda no leyɗe Africa tigori Africa fombinaari haa hewti to hewti joni ɓurna ma leydi Nigeria ngam ngayngu ɓurna yimɓe Nigeria ɓuri ɗuɗugo nder fartaɓe ko doggidaɓe eggoy ngarti Nigeria joni ɓe anda Nigeria no darirani leydi Africa fombinaari e leyɗe goɗɗe nder Africa no darori ngam ha Africa fombinaari heɓa ndimu heɓa jeytare mum daro e koyɗe ɗiɗi wargo joni noy andal nder jawal kadi noy andal maɓɓe kadi an e yigo maɗa noy level of literacy mbiyeten noy faamu maɓɓe dow fiiji doggoɗe ɗin walla tariha maɓɓe dow fiiji bana ni Allah rena sure bana yimɓe ɓe mbiyata ɗuɗɓe maɓɓe haala gonga ɓe anda haala kan andu because to ɓe andino kano ka luggiri ɓe kettay to yimɓe ngurtoyto to ɓe bolwana ɓe raw gaɗanano bana mbiɗa dotti en ɓen saɗa ngi'a dottijo maɓɓe warti e waɗi haalallaji ɗi sukaɓe ɓen gaɗata sukaɓe ɓen ɗuɗɗum to a noddoy hakkilo maɓɓe ma rako on gaɗana sey ɓe mbima ngam on gaɗani min ni sey ɗum holli on gara ɗum kebbinanamin leydi sey on winde on gaɗani min ni leydi amin laatoto leydi moɗon kanjum woni ko ɓe mbiyata so nde ɓe andano haala kan luggiri in fact ko hollatama ɓe anda tariha nder sukaɓe maɓɓe woodi biyoɓe kamɓe kam dikkama haala ka surajo tete waɗuno nane dikkama kamɓe ɓe kooti laamu raneɓe ɓe kota laamu raneɓe wallahi billahi ɓe ngaka holli ɓe anda to ɓe ngurtoy to Abdoulbaki Ahmad a yettama sanne mi fuɗɗita wiugo kadi Abdoulbaki Ahmad o jooɗiɗo gallure Johannesburg leydi Africa fombinaari kanko yo yi'a ko fe'oto hande e jaango e ɓiɓɓe leyɗe Africa jooɗiɓe leydi Africa fombinaari ko giidata e kippe ngayngu e wankoje ma bo seppoje ɗe ɓiɓɓe leydi Africa fombinaari dogginta dow ɓaleɓe ɓiɓɓe leyɗe Africa jooɗiɓe leydi ndin kadi ɓe tuumi dow ɓiɓɓe leydi Africa nasti leydi ndin e jabtana ɓe kuuɗe e jabtana ɓe ko haani ɓe kuwa to a yettama sanne to en mbi en bolwa e dow maaka en mbaalay to hakkilayi en bolwa ngam to ha en mbi en so'ay tarihi ngam hunde nden na hande nde fuɗɗi a saɓɓanino en gila arande a yewti en to hunde nden fuɗɗi e non fuɗɗiri ha wargo joni to en mbi en so'oto ɓaawo en ɓittinay tarihi kol saadi ɓaawo to mi tami wakkati heƴata en rabo kadi sa'a ngota ka en ketana nder taskara ka henyi surajo tete mi anda ko a woodi konguɗi ɗiɗi yaago tati ngam en maɓɓira taskaram
barka waɗa so haala kam ba mbiɗa ka timmata amma nde ha wakkati waɗi ni sey en mbi'a tan en moña en tagga daro woni ɗo Hamidou Jaɓɓule en getti engineer Abdoul Baqi ɓe habdugo wonda e men andina en ko South Africa wontiri mi wiya o habdi ngam en tokkimo asaweje ɗuɗɗe o sukli wane e jande a yettama sanne engineer jarama onon fof on to non bo en getti kala tokkuɓe en darde goo dow YouTube kadi bo gila arande mi woyti mi andinayi en keɓi caɗele seɗɗa e hawtugo jayde meɗen Facebook social media ma bo mbiyen kadi jayde meɗen de Facebook e jayɗe goɗɗe en keɓa en kawti hande amma dow jayde YouTube amma so Allah jaɓi kadi en lorto en ngeeda taskara ka darde goo dow Facebook so Allah jaɓi en getti kamɓe windanɓe en darde goo Abubakar Yunusa 1969 Bari Idrissa Siddiki Buba non Fulɓe Media kamɓe bindani en hande darde goo nder taskaram on gettama sanne joni kadi dow darde kanko engineer Abdoul Baqi Ahmad e Surajo Tete e non bo Hamidou Jaɓɓule min na se Yusuf Usman wiyata kadi on jarama Allah finnu en jam